fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusana yoni to ligseyba gorgol to beele ndendi to ganki to tulde baali to wuuro djibi alpha to seyyena wuuro moolo to seyyena gabaɓi to wajjo bosoyaɓe to gourdioma to sinthiane gourdioma to dara salam ko on takkusan juula ha to galle ceerno amane nene to kay haydi ha to galle ceerno amadou tidiane alpha mama siley ba to moderna ha to galle makko samasa to killinkare ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie catala bitegal CIGP woni convergence internationale des journalistes pularophone ɓe juɓɓini ñalɗi ɗiɗi heblo ko fati kay holno jaydiyanke foti siforade e holno rentoto ko fati kabaruji peppidaɗi to yuɓɓini heblo ngo ko hammeli yaadiɓe mum ko wayno Amadou Baraba e heddiɓe woɗɓe kedde to leydi Mauritanie ha joni école aji fondamental public kewɗi e kay e oɗo saaha joni teskama tigui kala suuji tokosi ɗi ne mbi daka élevage ji kala saaha ne waɗa ha temedere fawde élève kono école aji privé ɗi teskama tigui hewɓe mabɓe kay e oɗo saaha ne tawe caɗele mawɗe no fewi so leydi Sénégal laamu leydi Sénégal nuldi mission timmuɗo to Tenerife wondude to Las Palmas tawi ko yaade fewnoyde wonande passeport uji e carte d'identité ji wonande ɓesguji mabɓe ɓe ngala kayitaji so leydi Mali fama woni tigui forces armées malienne ɓe koliri tigui wonde ɓe bombardi convoi mawɗo no fewi seɓɓetiɓe e nder falde duna ene tawe nder commune mo Mondoro ɓe kadde afrique ma en ketto musidɗo men Alassana Oumara Mbocca habaruji men joolam jaɓeri ma jaaha to leydi Liban to leydi Gaza to leydi Chine bisimilla moon e ketti hotodirte joni pren paccere aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Djiby Sy wi ko firtata aadi mo aadodire jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Djiby Sy ko gandu bindi kollaɓaɗo leɗɗe jaadino balwala danwal kala ceerno Djiby Sy Allah luɓiri ɗum gandal rafiji kewɗi comiɗe e nder ɓandu neɗɗo mo wawi ittude rafiji ɗi ha laaɓa taw reeduma sekaka ceerno Djiby Sy ene jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto ne safra sappo e tati rafi fannu goɗɗo ko sappo e jeenayyi rafi safrata fannu tataɓo ko gawri suuna walla gawri sammi waddete ko famdi kala ne safra fodde temedere rafi ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihar ko indema inde nene ma dokkatamo haala ko woni nder ɓerde ma ha mbiya yoni ceerno Djiby Sy listihar waɗirte ko ujunere uguya walla kartal crédit ujunere so tawi noon ko wonɓe leydi Sénégal e ñamoje franc CFA kala ceerno Djiby Sy waɗirta listihar ko 2000 franc CFA 2000 franc CFA noon mbatta numéro koye Wave walla Orange Money ko numéro makko mbatta ko 78 128 35 98 ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihar mbiɗena ceerno Djiby Sy ko labɗoriɗo ko malaɗo wune ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol ceerno Djiby Sy ne yarani ɓen ustaraɓe goragu yawɓe yitade koye men e jippiɓe leece kala e on fannu ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe mbiyete ko muuɗa hirda ceerno Djiby Sy ne andini dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha mo tawe to Hammadi Hunare to galle jatigue makko ne wiye Samba Madani Talla ceerno Djiby Sy heɓa do numéro makko appel e numéro makko WhatsApp kala leydi Mauritanie ko 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy base makko tawateɗo to Kahidine golla kono noon kadi base makko to Nouakchott ne golla ha no hannirta ni ene tawi ɗon miñi ko ne wiye ceerno Alassane Sy ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu ko malaɗo wune ceerno Alassane Sy noon kala jiɗɗo hebde ɗum ko 32 62 04 99 ceerno Djiby Sy mbadden damɗo faade makko
moderne de l'excellence Alhaji Saïd Nourou Tall e garde-gola Ceerno Makki Muntaga Tall kame Ceerno Saïd Nourou Tall imam juma mawɗo mo Cheikh Omarul Foutiyou Tall. Dara moderne de l'excellence Alhaji Saïd Nourou Tall ko dara guddiɗo demude muma ha yaaji ene udditani sukaɓe worɓe kame rewɓe kala jangoɓe Qur'anil Karim ne wonde français kame anglais et informatique kala. Dara moderne de l'excellence Alhaji Saïd Nourou Tall suka mo duuɓi tokosi jeegom jeeɗiɗi ha fayenma duuɓi 15 oɗo suka kay sonate ngal ɗo hene duɗala e ballal jomiraɗo ma o rendin deftarla nde e dow hoore makko omo nawdi hen ɗemngal français taw koye jangguin programme gouvernement mo leydi Sénégal. Dara moderne de l'excellence Alhaji Saïd Nourou Tall ene udditi demuɗi muma gila jeetati lewru uta wonande ɓen jinnaɓe wonɓe nder leydi Sénégal hay bowal leydi ndi kala yiɗɓe windide ɓiɓɓe mumen on mbiyama bisimilla moɗona. Dara moderne de l'excellence Alhaji Saïd Nourou Tall hitande hikkande ɓen sappo kala wannoɓe ngel kawguela mbawi dañde kawguel mumen e ballal jomiraɗo o so tawi noon ko dara rewɓe o tawete koto sikkaba liberté 3 villa 17 78 so tawi noon ko dara sukaɓe worɓe o tawete koto Kermassar cité Dubaya Almadi 2 ene tawe e nder Dakar sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe dara moderne de l'excellence Alhaji Saïd Nourou Tall woto woɗɗo. so tawi ko tongoɗe dara moderne de l'excellence Alhaji Saïd Nourou Tall mbatta ko 00 221 78 149 44 31 walla mbaɗa 77 383 94 94 walla mbaɗa 77 912 27 15 walla mbaɗa 77 254 33 55 musidɓe tedduɓe dara moderne de l'excellence Alhaji Saïd Nourou Tall e dow moɗon. gorel te ko aadi yanke mo firtata aadi e jayde weltare TV gorel te ko aadi yanke ɗoftowo ɓen safrotoɓe e muɗuma gorel te ene hollita weltare mum faade ɓen e kala saaha artoɓe gorel te ene kollita dañi hen aafiya mawɗo no feewi gorel te ko haako moƴƴo iwru ko tokkore dinnoro ari ko wallude e safrude ha moni kala daña aafiya muɗum on joguiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru neɗɗo tuƴiɗo mo nangata taare kala mum de gorel te ene humta on haaju gorel te noon sa yiɗi andude ko jangta e mum ko kala jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma jangan hoorema kala gorel te an tuƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama ni jokkoyde enɗam kala musalla ɓandu no fotiri kala gorel te ene momta ha laaɓa e ballal jomiraɗo o sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorel te beele mbawa jokkodirde mabɓe Oumar Dia to Tambacounda 77 527 14 44 so tawi koto Bonji Salamata Ba 77 695 43 01 so tawi noon gonɗa koto Gawol ko Farmata Abdoulaye 77 150 70 61 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye Amadou Abbas Ka mbatta ko 78 313 89 28 so tawi noon gonɗa koto Thiès e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Moussa Dia 78 860 76 68 so tawi noon gonɗa koto leydi Mali to wiyete Melga Mali jokkodirta koye Abdoullahi Diallo mbatta ko 00 223 72 49 30 07 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta business
plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorelte kawisɓolo e muɗuma. Kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗena goni altine sappo yinayi lewru yarkomaa hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi kabaruji mon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nete e ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ñaguima yafuya faade dendagal hettiyankoɓe mum saabu ñalawma hanki o en keɓani arde tawi kadi ko haajuji jaam ko haajuji aduna tan kabaruji men ɗemgal pulaar ko to leydi Mauritanie pudorɗen to leydi Mauritanie noon teskama tigui ñande sappo e jeenayyi lewru ndu gonɗen ndu woni lewru octobre sappo e jeenayyi mayru ene jogui tigui mawludou nabi toon to tigui to mahdara makko hono almudo bewɗo Amadou Oumar Ba ɓurɗo lollude almudo bewɗo kewɗo kay mo nan toon dille mum e kala saaha guila e réseau sociaux ji ha e jandeli men radio ji e téléji kala baɗo kadi gueɗe diine paydude no feewi omo bismi noon dendagal almudagal dendagal naktionnaɓe no didorno omo bismi ɗumen e mawlude makko mo ɗamini wadde ñande sappo e jeenayyi lewru octobre nde gonɗen ndu toon kay to mahdara makko tawateɗo toon to Mendes dendagal almudagal dendagal julɓe dendagal naktionnaɓe kala ene bisma hen ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen to leydi Mauritanie Sara Abdoulaye Sara mo keɗoɗon dade mum e kala saaha noon en tijja tigui ñande alarba garoɗo kay ma tawmo ɗo e nder leydi Mauritanie tawi arata tigui ko notitade bismago fedde ɓamtare pulaar taw ko sengo Nouadhibou ngo bismimo ɗum noon ko hitade hikka nde ɓene ɗamni wadde ko ñande sappo e jeenayyi lewru octobre gonɗen ɗo ko ñande hen tigui woni ñalawma o walla jamma o taw ko jamma ko fate fuutankagal ko fate tigui guendiyankagal ɓe cuuɓi noon invité mabɓe do woni koɗo teddugal mabɓe ko Sara Abdoulaye Sara ma en ketto goto e jaale fedde ɓamtare pulaar toon to Nouadhibou hono Ramatoulaye Sall debbo mo magama kettuɗen Ramatoulaye Sall a salminama juurama. Assalamu aleykum mi salminima Ghalii Abou Bah mi salmini hettiyankoɓe ñiɓɓe tabiɓe ɓe radio weltare TV ɗum noon bandiraɓe fulɓe enen gandi o saaha joni fedde ɓamtare pulaar tawi tigui ko catal gongal ɗo e nder Nouadhibou ene suuɓi yuɓɓinde hirde pinal ngam weltinde ɓiɓɓe leñolngol hitande kala noon fedde ɓamtare pulaar ene suuɓi tigui wadde ndeɗo hirde pinal tawi tigui ko fina tawa meɗen hikka noon fedde ɓamtare pulaar ene suuɓi yuɓɓinde ndeɗo hirde pinal kono noon ene bismi oɗo gorko pullo tawi tigui ko jaydiyanki leñolngol guiɗo leñolngol on woni Sar Abdoulaye Sarr gorko mondulumaji demme ɗum noon bandiraɓe kala e kuuɓal fuutankoɓe oɗon bisma nde wonno ko fulɓe noddi so fulɓe noddi yo fulɓe noto ɗum noon bandiraɓe fulɓe hirde waɗata ko ñande sappo e jeenayyi yarkomaa hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi le 19 octobre 2024 to Khiyam woni ko nder Dubaï ɗum noon bandiraɓe kala ɗon bisma e kuuɓal biye o noon mawɗi ko ujunere mbuɗo cukalel ko temedde joyyi mbuɗo onon kala oɗon bisma e kuuɓal waɗata ko à partir de 4 heures inchallah toon to Khiyam no onon kala oɗon bisma e kuuɓal guiɗo moon Ramata Sall guiɗo fulɓe debbo Mamma Gam elitama gonɗo ɗo e nder Nouadhibou ɗum noon mbiyam assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ramatoulaye Sall golle ma jooɗi peewi ɗum noon wadde mbiɗen ko ñande sappo e jeenayyi lewru octobre toon to Nouadhibou ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie ha joni keddoɗen kettala bitengal CIGP woni convergence internationale des journalistes pulaarwophone ko fedde international rendinde jaydiyankoɓe taw ko hutortoɓe ɗemgal pulaar en mbiyani haaloɓe ɗemgal pulaar mbiɗen ko kala kutortoɗo ɗemgal pulaar ene jeeya e ngal ɗon catal ko kamɓe noon ngal ɗon catal noon siége maggal en tawi toon to Dakar lamorgo leydi Sénégal tawi ardi catal ngal e oɗo saaha joni Allah addi ɗum ko biyeteɗo Amadou Baraba noon ko jaydiyanke pulfulde labtuɗo ɗemgal kay e mo keɗoɗon sawtu mum e kala saaha RFI ko kamɓe noon ndeɗon ngal ɗon catal noon kañumen yuɓɓinno ñalɗi ɗiɗi tawi ko ñalɗi ko fate jaydiyankagal ñalɗi heblo ñalɗi ɗon ko sifa hollirde kay ko fati holno jaydiyanke foti sifrade hol darde jaydiyanke e nder
leñol haalde kadi ko fati kadi e kabaruji pefindadi holno rentorte holno andirte e kabaruji pefindadi kadi hol jaayaji mum e musibaji mum ɗum noon yuɓɓinama ɗum ɗo e nder nokshota lamorgo leydi Mauritanie ɗum wonno ko ñande aseta e ñande aleta hanki o ma en ketto cimtol musidɗo men seydi men tawi ko Amadou walla mbiyen ko Hammadi Keneme a salminama juuram jamirema seydi ba en calmini dennagal hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma hono no mbiɗen ni tawi ko fedde rendini jeydiyankoɓe hutortoɓe ɗemngal fulfulde e nder duuɗe Afrique ɓe dentiɗo ɗo e lamorgo leydi Mauritanie ñande 12 ha tottanma 13 lewru octobre hitande ujunnaje 2024 fandare ngolɗo dentugol ko gam wawde heblude ko yewti e jeydiyankoɓe e kabaruji ɗi gonɗani walla mbiyen kabaruji e pifindaɗi e nder nguɗo jillu ene ardi ɗum tawi ko gardiɗo fedde nde hono Amadou Ba e wondude hande mo ganduɗa tawi ko keblo wonande hono hamme Amadou Ly ko kamɓe juɓɓini e tawi ko ngoɗo heblo kene tolno e jeydiyankoɓe hewɓe e tawtarama ɗumen e nder ndiɗon mbadi tan ɓe mbawi hande udditirde ko yewti ñalawma gadiɗo hande e tawi ko hohoɓe ganduɗa ko halfinaɓe ko yewti to banggue ɗowgo laamu en mbawi ɗum tawtorede ko wayno hono e tawi ko nelaɗo to banggue hande nokku kalfinade ko yewti e jayndeji nder leydi ndi nokku noddirteɗo happa wawi nelde toon tawi ko nulaɗo mum kono kadi e nder ndiɗon mbadi wawi tawtore ɗum hono sarɗiyankoɓe tawi ko wonɓe ɗo e nder assemblée national e nder leydi ndi henna caggal ɗum e ñalawma gadi ɗo ko ɗon tigui e wonande golle puɗɗi e gardugol walla tawi hande ardi ngoɗon heblo kono hamme Amadou Ly e nder hen heblo ngo wawi duumade ken tolno e waktuji 15 ñalawma ɗiɗaɓo o heblo ngo wawi hande e jokkude e nder ndiɗon mbadi tan e wawde artirde e toɓɓe certude e tawi koye karallagal jeydiyankagal kono kadi hono jeydiyanke foti sifrade ha wawa moƴƴitinde tawi ko kabaruji mum yimɓeɓe mbawa heeɗa ɗum no hannirta ni ene koye nder ndiɗon mbadi tan e oɗon ñalawma ɗiɗaɓo o wawi duumade ha kene tolno e waktuji 16 tawi ko ñalawma e nder hen tan nde golle ɗe guddata nde e tawi kono nokku jagorgal kalfinagal ko yewti to banggue hande e pinal kono kadi e jokkodiral e parlement o wawi nelde toon tawi ko neɗɗo makko gam wawde hande wawde yettinde kono kadi ɓe wondude e golle mbaɗeteɗe ɗon nde e nder ndiɗon mbad tan kanko tawi ha hande mo ganduɗa ko nelaɗo jagorgal ngal o ƴetti hen konngol o sembini wonande ɗeɗo golle mbatteɗe ko gam wawde ɓeydude e karallagal tenti noon e jeydiyankagal e ƴellidde kala ko yewti to banggue ɗemɗe guendiji e nder leyɗele ɗene e nder hen tan o holliti e jagordu mabɓe ndu ma daro gam wawde tawi ko sembini ɗum ene tawtora e guddugol e tawi ko golle ɗe hono sarɗiyanke assemblée national Kadiata Malick Diallo kañumne kadi o wawi ha hande e hollidde hen e weltare mumen e ɗeɗon golle mbaɗaɗe e nder ndiɗon mbadi en tawtara ɗum hono gardiɗo fedde ɓamtare pulaar Bocar Amadou Ba e nder hen tan kankone o wawi artude e yañade e dennagal fedde ɓamtare pulaar ko fuɗɗi gollade cugude kayde fosa faade e ñalawma hande o kono kadi o sembini ɗeɗo golle no hannirta ni e nder wattanno golle e ñalawma cakkitiɗo woni ñalawma hande o e nder hen tan e seedanteje to banggue hande heftinde darde wonande ɓen yimɓe ɓe ganduɗa ko tampamɓe ɗemgal ngal wawi rokkede hen ene jaa hen tawi kono Mamadou Hamadou Dia Bosco tawi ko jeydenke mo radio Mauritanie wawi hebde ha hande ngal ɗon seedantagal e nder ndiɗon mbadi kadi wawi rokkede ɗum hono gardiɗo fedde ɓamtare pulaar kañumne kadi e darde mum settidide e nder ɗemgal ngal e henna Hammadi Keneme golle ma jooɗi peewi ha joni koto leydi Mauritanie keddoɗen ha joni to leydi Mauritanie axe uji jeeɗiɗi tawi kadi ko laabi ɗin tawi hen noon hen axe kala ko temedere kilométre juutedi mum tawi hen jeegom ene tawe lawol bitengol ML gotol ene tawe kay hakkude Elega Bogge faade kaydi nana jokki kay e moƴƴitinede e fewnede hano hannirta ni e tawi kay yaadu ha yaada e jamanu woni ko wiyete modernisation ko jaagogal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fati équipement et transport hono Eli Wula Veri kañuma holle ɗum e nder jonde kay taw ko jonde public joni ɗonde nde hinde assemblée générale o wi noon wonde projet ji routier kay pewnugol laabi tawi ko ɓurɗi mawnude ko ɓurɗi mawnude Mauritanie Mauritanie waɗi kay e nder leydi he ko ɗiɗo projet ji mbiɗen jeeɗiɗi tawi hen goto kola juutedi mum ko temedere
temedere kilométre o holliri noon jaru golle ɗe kay ne qime ha capanɗe 3 milliard taw ko haliss goya tawi kadi haliss o kala yalti koye jiifaji gouvernement mo leydi Mauritanie o holliri noon o holliri halfinaɓe golle ɗe noon halfinaɓe golle ko fati hebɓe marché ji pewnugol ɗiɗon laabi noon hen société ji 4 ko société ji murtannaɓe e société ɗiɗi keddiɗi noon ko chinois ji o holliri kadi e oɗo saaha ɗeɗo saaha ɗeɗo golle e saaha ɗeɗo golle gonaɗe golle kadi walla projet ji kodɗi nana ummana e nder leydi he nana ummana e nder leydi he e nder leydi he kala ko wayno kay ko wayno tigui ko wayno installation hydraulique walla ko fati wadde ruttata ko ruttuji ɓe mbiyata ruttuji secondaire walla tigui wadde pont e nder yogga e guure tawi ko député ji ma maire uji kañumen mbaɗi ɗeɗon ɗaɓɓade faade laamu ngu foof nana fewne lawol gongol noon kadi nana golle hakkude to wiyete dukka faade kiifa o holliri noon ɗiɗo projet ji kala tardi golle mum tardino seeɗa kene wona lebbi seeɗa ko fonno gasde kono o holliri guila kay o ari e gardigo ministére guila nden kay omo daari hirjinde kay no golle ɗe mbawi tigui ƴellitade e yarude hano hannirta ni joom société ji ɗi e kala saaha kay omo yaaha e mumen omo joddo e mumen beele kay hirjinde golle ɗe ha mbawa yarude hano hannirta ni ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen e nder réforme systéme jangde leydi Mauritanie koɓe ko ɓuuri teskade hen tigui ko tobɓe ɗiɗi e nder ndeɗo hitande ko ɓuuri teskinade hen ko tobɓe ɗiɗi hen toɓɓere woto noon woni premier toɓɓere nde kay koko fati kay jamirgol tiniji jamirgol laamu ngu dendagal école aji ɗi kala nde woni tigui public ɗi e ɗi privé ɗi kala nde mbawa tigui wadde tiniji mumen taw ko tiniji scolaire sukaɓe kala nanda comci ko tin noon toɓɓere ɗiɗi ɓerde noon ko ittude kalasuji tati gadani tawi ko école fondamentale woni première année deuxiéme et troisiéme année fondamentale ittu ɗum ha laaɓa e juuɗe école aji privé ɗiɗon kalasuji tati kala heeroɗo ɗum tan école aji publique ɗum noon saabima incu kewmawɗo no feewi e nder leydi he teskama noon e oɗo saaha école aji publique koko mbi daka woni koko waɗi surcharge kalasuji ha tengti noon e ɗiɗo kalasuji tokosi ɗi kalɗen premiére en deuxiéme troisiéme année teskama classe aɗa ara tawa ko waɗi fodde temedere walla temedere fewde élève ɗiɗon réforme noon oɗo réforme uji noon ko fuɗɗi tigui guila 2022 ɗi kawri noon ko kala hitande classe goto ene sammine tawi koye école aji janggannoɗi école aji privé kala hitande classe ene sammine jaare classe uji tati e oɗo saaha joni ɓe koli noon ɗina classe uji noon tawi hankkadi heeroto ɗum tan ko école publique e nder ɗin classe uji kadi nde won noon école publique o walla mbiyen école fondamentale o yidde mabɓe kay ko dendagal maccuji ɗi kala ne mbawata waɗede tigui e ɗemgal araba ɗum noon saabima kadi seppoji gulɗi jaw jinnaɓe hewɓe janggoɓe tawi janggi som sukaɓe janggoɓe kolliri hen metti mumen no fewi ɓe kolliri tigui ɓe mbaɗi seppoji mabɓe e dignoji mabɓe yesso ministére de l' éducation tawi kadi ko yidde tawi ko jinnaɓe sukaɓe élevage ɗin ene goyto noon jogui banderole uji ene gulla ene jima ene binda hen kadi ne touche pas mon école woni tigui hoto memma école am teskama noon e oɗo saaha joni teskama noon e oɗo saaha joni école aji privé ji kewɗi e oɗo saaha tengti e kalasuji tokkosi ɗin tigui nana tigui ngakkira ko fati e janggoɓe ha joni habaruji men e ɗemgal pulaar koye fannu jangde ha joni aseta ɓennuɗo sappo e ɗiɗi lewru octobre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi toon to palais congrès mo Nouakchott jaɓɓima cérémonie taw ko cérémonie de graduation 2023 2024 mo école de sciences appliquées aux sciences informatiques et aménagement woni koɓe mbiyata estime yuɓɓinno toon hono Diallo Amadou kañum woni secrétaire général cour suprême mo Mauritanie ko kanko ko wonno paaren jaltugol oɗo promotion woni ndeɗon haralde ene jeeya tigui ene jeeya hen kadi e ɗina invité ji tawi ko invité ji mawɗi woni invité ji ɗi poids ko wayno Mohamed Limam on ko vice président et directeur ko vice président et directeur des pays BP Mauritanie wondude e Abdallahi Abdel Vetta on woni directeur général agence de gestion des palais des congrès ɓeɗo kala mbawi nottade hen e waɗɓe mabɓe discours aji noon guurɗi mbaɗama toon ko wayno discours hono Diallo Amadou woni paare promotion walla mbiyen discours mo Mamadou Touhad Diallo kañum woni président fondateur oɗon école mo estime walla ko wayno Ama Balde kañum Ama Diallo kañum woni directeur général école o kamɓe kala noon ɓe erima élevage ɗi kay heɓɓe diplôme aji ɗi kayɓe kala nde ɓeyto sirginade ɓe ɓeydo darade ɓe ganda tigui ko
joni ɓe puɗɗi golle ɓe ganda kadi jangde gasata kadi neɗɗo kala tolni ene foti janggude foti ɓeydude jangde ɓeyde sirguinade kadi mbatta hakkille mumen e tigui e pandaji gonde yeeso mabɓe ha joni habaruji men ɗemgal pulara sen ummima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paɗena gorko goto jibinoɗo guila hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeetati e nayyi woni 1984 ko piyanoɗo laaɓi ha barmi hen ha bawi hen ko on tigui hawri ala diala e juuɗe safroɓe to hôpital Idrissa Pouye mo Grand Yoff ɗum ko aleda hanki 14 lewru octobre o habno noon koye sagata gorko goto biteɗo inde makko fuɗɗori ko omo yette lo on noon ine joguitino laaɓi ko ɗon dufti laaɓi mum fimo e ɓerde fimo kadi e junggo ɗum noon ko aleda hanki o waɗi sanga 16 woni 4 kikiɗe to nokku biteɗo Buna yimɓe leegal ngal noon yimɓe leegal ngal noon caggal kay ande nawi oɗon piyaɗo laaɓi to hôpital mo Keur Massar ko adi komo ɓennine to hôpital Idrissa Pouye mo Grand Yoff taw yimɓeɓe duttima e makko kanko piiɗo laaɓi o yimɓeɓe ñukki e makko piimo tigui piggal musgal no fewi o fiya ha waalo suttimo tinno kay wonano police yaawi e makko kay heedi hakkude mabɓe oɗo saaha joni ko kamɓe ɗiɗo kay jettito toon to lakara e oɗo saaha joni noon nde police wawi yettade kañum tigui ƴettimo waɗimo e fourgonede mum nawimo tigui kanko barɗo hoore o mo tawi tigui e cuuɗi cafrirɗi tawi kadi omo wondi to cuuɗi cafrirɗi noon tawi kay e oɗo saaha joni o woni tigui koye jimadi woni tigui koye jimadi ɗiɗon police ji hono procureur du tribunal de grandes instances de Pikine Guédiawaye on noon namdima tigui nde enquête o jokkata e hen ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jeen ha to Thiès ne ko tana musɗo waɗi toon kikiɗe hanki o to leegal Madina Fall ngal Thiès ko taxi clando goto ko kañum feeri toon cukalel toksil jarano guel e duuɓi tati biyeteno guel Oumar guel ɗon Oumar biyeteno guel Oumar guel noon guel wonno tigui koye fijirde ballon majjel kanngol e sehilaɓe makko ɓe sara koñ huɓere galle mabɓe ko ɗon tigui taxi clando o feeri guel yaɓɓi e hoore he ko ɗon tigui hoore nde fusi ko ɗon guel hawri e ladiala ha joni habaruji men ɗemgal pular to leydi Sénégal ha joni jagorgal leydi Sénégal kalfinare ko fate gueɗe nder leydi o holliri aleda hanki o wonde kay le seydi d'alerte yettima ha tigui yoga e nokkuji ɓurti e nder yoga e nokkuji lappol palol dande maayo ngol Sénégal maayo Sénégal ngo noon o holliri tigui e maayo gammi ngo kala o holliri maayo ngo maaji ɗi ƴeeri tigui déborde e nder yoga e région ngaji ko wayno to Matam ko wayno to Tambacounda ɗum noon saabima kay e oɗo saaha joni ha matériel ji kewɗi boni hen o holliri noon yoga o holliri noon joni kay yo layru ndu woni tigui koye ménage de région ɗo saaha joni yo layru ndu woni tigui koye ménage de région bite Saint-Louis o wi tigui ɗeɗo balɗe iɗam tigui ine tijja to Bakel ɗum noon kay so tawi laatima ma ɗum ɓeydo kay yo layru ɗum ɓeydo kadi hulɓinade o wi noon ɗum saabi kay ɗum noon o holliri tigui o wi ɗum noon ma tigui addu tigui ma ɓeydu tigui fayre mawde no fewi ma ɓeydu kadi iɗam e yoga e nokkuji kadi ma ɓeydo ƴerde tigui ko fati e nokkuji o holliri noon ala ko saabi ɗum so wona kay toɓoji jokkodirɗi taw ko kewɗi ndiyam ɗi leydi Sénégal yi hikka tawi kadi ko toɓoji bayruɗi yiyeede guila hitande 1900 sono hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeegom e goho woni 1961 tawi kadi saabi ɗum ko changement climatique o holliri noon laamu ngu kay nana tigui o holliri laamu ngu ina watti hakkille mum no fewi ene rewidi kay ene rewidi koyko fati tigui e niveau ndiyam to lappol palol dande maayo to leydi Sénégal e ngo gammi ngo kala o holliri woni tigui to banggue OMVS e to banggue OMVG kala laamu ngu nana watti hen hakkille mum no fewi omo andina tan kadi mo andina kadi population ji ɗi yo population ji ɗi kay e ɗo saaha joni ɓeydoto tigui rentade yo gandu kadi daña hakkillaji mumen ganda laamu ngu yejjitaniɓe hay lawol gotol woni tigui ko ƴettude e peeje ko fate aide assistance o sinistre woni balle faade e ɓen tawateɓe e yolayri o holliri o wi noon wonde feere nde ƴettama guila 17 septembre 2024 omo eri kadi population ha population tigui omo eri ɗum holɓe lappulo palel dande maayo nde ɓeydoto tigui rentade kadi ɓe ndeña hakkillaji mabɓe e oɗo saaha joni ha joni habaruji men ɗemgal pulara to leydi Sénégal ha joni keddoɗen ko fati on fannu to fannu yolayru ko noon tigui hono e jettinago biteɗo Elima
elimana Abdoula Fall elimana Abdoul Fall assalamu aleykum rahmatullah. jam waali bandiraɓe leydi Sénégal, bandiraɓe dande maayo Sénégal, o ko Elimane Abdoul Fall, gonɗo hannde chef de division hydrologie mo leydi Sénégal to ministère de l'hydraulique et de l'assainissement. ko rewde ɗo salminde bandiraɓe, duunadeɓe, ñaganadeɓe Allah moƴƴere, et surtout rentinde e jertinde won danger mo gonɗen e wurde oɗo saaha. Kumpani hay goto men enen wonɓe e reedu Fouta jeeyaɓe e vallée du fleuve Sénégal, wonde hitande men deeɗo ko ndungu hewngu ndiyam. Ene teska to banggueji ɗi min ketti ɗi, wonde barrage de Manantali guilo fewna o watti wadde fonctionné en 1986. ndiyam ɗam meeɗa yettade to station men Bakel ɗo ha yetti 11 métres de hauteur, alors que hande to jarten ɗo oɗo subaka min mbaɗi mesuré 11 métres 50. guila 1986 ha oɗo saaha to kalten ɗo, ndiyam ɗam so towi no towi ha heewi au niveau de la station de Bakel, ko 10 métres 93 yimɓe menno wadde mesuré. ɗum ne ko ñande ñalawma nogas e jeenayyi août hitande 1999. oɗo saaha mesure aji ɗin mbaɗata e nder maayo ngo, niveau ndiyam ɗam holliri hande waame mo ngo joguiɗen o, ilam ɗam joguiɗen ɗam holliri niveau o waɗi dépassé même ko yimɓe gurno en 2003 hitande 2003 ha hokki au niveau de Saint-Louis brèche biyeteɗo brèche gonɗo Saint-Louis o uddita pour ndiyam ɗam wawa ɓennude faye gueƴe haade lorde Saint-Louis naaɓe walla Richard-Toll naaɓe. donc so situation yettima ɗo koye danger mawɗo yimɓe goni, surtout enen wonɓe à partir de Matam faade ha diwan Podor en, Île à Morphil en, faade ha Richard-Toll. ko ɗum waɗi eɗen ñaagui bandiraɓeɓe nde mbaɗata vigilant no feewi no feewi. eɗen ñaago bandiraɓe aussi kala ɓe ganduɗa goni koye zone à risque yo mbaɗ feere ngabbo dow e nokkuji ɗi ganduɗa ndiyam ɗam hayso tawi ene yetto toon won kam ko ɗamin ɗa wawa bonnude. ko refti hen ko mesure aji ɗi min mbiyata débit ɗi à Bakel maɗi gar o e kihiɗe ɗi jetto 5200 mètres cube seconde. ɗum firti ko kala seconde, kala hojom 5200 mètres cube ndiyam ene wirto ɗon. e ɗum ne aussi ene hawroya to banggue to weeki maayo ko ha 11 métres 60. ɗum firti tan ko maayo woto ngo wiyetego Bafingo so addi ɗum tawni en kiisaki ko ummi e maayo Bakkoy en kiisaki ko ummi e maayo Falémé, pamen wadde ko jogori wirtade Bakel e ndiyam, te kala ko wirti ɗon tindi ko Matam hucci ko Podor ha jofoya Saint-Louis, pamen koye caɗele mawɗe wona. yidde wiide tan malheureusement enen dane mayankoɓe kala ko yimɓe gurno e balle ɓennuɗe to banggue ndiyam yettima ha fuɗɗima adduni won caɗele, ndiyam ɗa yimɓe coyniɗam gonɗam e lawol arde ene wawi ɓurɗon musde. ko ɗum waɗi eɗen ñaagui yimɓe ne mbattata haqqillaji no feewi, moni kala yo famir noon fuɗɗo ƴettude les dispositions nécessaires, saabu ko woni hen ko ene ɗeesi hawnade seeɗa. le 15 ɗo e janggo walla ɓaawo janggo mesure aji ɗi min ɗamini ene yetto Bakel ma tolno e 5836 mètres cube par seconde. ɗum ne hawroya e 12 métres d'eau à la station de Bakel. ɗum firti ko eɗen guura oɗo saaha ko yimɓeɓe meeɗano wuurde. nden noon eɗen duwo tan yo Allah dandu en ndiyam kam pulaar ne wiya kala ko bonni ene wawi nafde ko ɓuuri ɗum, kono mbatten haqqillaji men no feewi ha ko coyniɗen ene wawi ayorade en koto banggue bonandeji ha wasa yettade wona nokku wela tambaɗe. allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Elimane Abdoul Fall kañum woni chef division hydrologique di Sénégal golle ma jooɗi peewi en mbiya lawma mine duwawuji duwiɗa ɗi ha joni ko leydi Sénégal keddolena laamu leydi Sénégal ɓe noddi délégation timmuɗo tawi ko mission on mission noon nela koto nokku biyeteɗo Tenerife e to wiyete Las Palmas to leydi Espagne fewnoyde ko fati e Sénégal naaɓe wurɓe toon fewnoyde ɗumen passeport mabɓe kala Sénégal najo noon jogui toon carte mum d'identité tawi ko Sénégal carte d'identité mum sénégalaise ina yiiɗi kay fewnede passeport ɓe mballa ɗum no heeɓiri passeport mum ñande sappo e ɗiɗi e sappo e tati lewru gonɗen ɗo ɓe gonno tigui ko toon to wiyete Tenerife joni noon eɓe tawe toon to Las Palmas sukaɓe hewɓe noon hannde gaari e keewal tawi ko Sénégal naaɓe to nokku biteɗo FAIC woni fédération africaine des îles Canaries moni kala ene yiiɗi fewnude passeport mum yuɓɓini oɗon tourné noon ko secrétaire d'état sidi sénégalais wurɓe caggal leydi tawi kadi ko yimani ministre mabɓe des affaires étrangères kala kadi Sénégal najo mo ala carte d'identité tawi kadi ɓe jenana ko Sénégal najo ɓe mballa ɗum ha jomum wawa hebde kartal mum d'identité ɗum foof noon kay ɗum noon ko joofi tan ko Sénégal naji mbiɗen tawi ko wurɓe toon e ɗum joofi dendagal kala Sénégal naji guurɗo toon to wiyete le Grand Canaria ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Waly Diouf Bandia ko kañum woni directeur régional du port autonome mo Dakar o waɗi jillu makko noon ngu balɗe sappo e nder leydi Chine e nder jillu ngu noon o waɗi tigui toon visite aji kewɗi no fewi o joddima toon kadi e yimɓe hewɓe tawi koye mbawde yidde ɓeydude jokkodiral hakkude moƴƴal hakkude leydi Sénégal e leydi Chine jillu ngu noon fuɗɗino ko guila ñande ley nayyi lewru octobre ko altine hande o 14 octobre ngu waɗi tigui ngu joofi kanko Waly Diouf ba Diagne noon o yahani goto omo yaadi toon e sete timmuɗo no fewi o yaadi toon e sete timmuɗo no fewi o yillima toon poruji kewɗi o wawi yettade toon o yettima toon kadi société ji kewɗi o joddima toon kadi e jooma ngaluji e yimɓe laamu hewɓe no fewi foof noon koye mbadi kay yidde ɓeydude jokkodirala moƴƴala hakkude leydi Sénégal e leydi Chine ha joni habaruji men e ɗemgal pulaar sen numima to leydi Sénégal koto leydi Mali faadena faama ko forces armées malienne ɓe kolliri tigui ha joni eɓe jokki haɓade kay seɓɓitiɓe wat boniɓe to mbawi wonde e nder jokli leydi ndi kala e kolliri noon e nder ndina mbadi alata hanki sappo e tati e lewru octobre ɓe coyninoma doggol taw ko autoji e motoji woni convoi taw ko seɓɓitiɓe e nder falde Duna ene tawi e nder commune mo Mondoro e nder cercle mo Douanza ko ɗon e ɗon noon ɓe kutiri laaɗe mabɓe diwoje ɓe joore mabɓe pettoje e bomboje ɓe mbaɗi seɓɓitiɓe ɓe kala ɓe bonni tigui ɓe duppi autoji ɗi e matériel o kala ko chef d' état major général des armées o kañum bayyini kabaru o altine hande 14 lewru yarkomaa o holeri kadi wonde kay opération ɓe mbaɗi opération ko dadiɓe Mali mbaddi ɗum koye dadiɓe taw ko jeeyaɓe catala bitengal AES woni tigui alliance des états du Sahel ha joni koye on fannu keɗoɗen to falde men ka toon fama holliri tigui wonde ɓe coyninoma oto goto tawi komo hinde pick-up ina rimdi ha wi Dakar guila e armuji ha e carburant tawi fa noon koye seɓɓitiɓe to ɗum noon koto rewo Menaka e nder région de Gao ko ɗon e ɗon noon konin koɓeɓe nudditol laanel mumen diwowel ko guila ayne pick-up he bomboje pettoje ɓe pettini guel ha guila wonti laalagal ɓe bonni oto e dendagal matériel gonnoɗo heno kala koto mofti paaden Azaba Diallo Touré ko médecin colonel ko kanko woni jaagogal kalfinaɗo ko fate cellal aadi mo leydi Mali woni ministre de la santé mo leydi Mali o waɗino visite makko to hôpital mo Sofora o yeldi o yettima kadi to hôpital mo Sonimé Dolo e to garnison du camp mo Savary woni tigui e nder hôpital tawateɗo e nder camp mo Savary monno mujibu jillungu noon ko hôpital kay gonka hôpital uji ɗi e ƴewde kadi gollotoɓe holno gollirto e ƴewde kadi ɓe cellani ɓe holno goniri sifa mumen e nder ɗiɗon cuuɗi cafrirɗi ha joni ko
ko leydi Mali keddoɗen e mbaade yidde kay ɓeydude nden ka e kisal e nder leydi Mali laamu transition ngu leydi Mali ɓe mahi tigui ɓe aafi camp militaire Kesapul e nder nokku biteɗo San ɗum noon on ka noon jaɓɓoto ko koninkoɓe ɓe 23e régiment d' infanterie motorisé ko ñande alkamisa sappo lewru octobre gonɗen no wonno tigui inauguration oɗon camp e tawi inauguration waɗi koye gardugol ministre de la défense et des anciens combattants hono colonel Sadio Camara e tawtorede dadiɓe hewɓe joom koode woni tigui joom martabuji kewɗi no fewi e autorité administrative diwan o wondude ardiɓe aadaji mbawi notade hen base o noon tawi e wertago woni superficie mum ko 500 hectares golle kaw noon ma gol kaw e gas ɗum foof golle ɗe foof ko lebbi sappo e jeeɗiɗi ha joni habaruji meɗe ɗemgal Pulaar kedde Afrique ala no mbatten so wona jaɓɓuɗen musidɗo men sehil men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Dogo. Alassane Oumar Mbodj a salminama a juurama. en calmitima Ghalii Abou Bah calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV kabaruji men ɓuuri tengtude e dongre Afrique e ñalawma hande o puɗɗoɗen ko leydi Côte d'Ivoire toon de ene wayno ñande sappo tati lewru yorkoma ujunaji ɗe nogas e nayyi toon to Abidjan e nder commune Atekoubé toon de ene wayno ko huɓere mawde mo takaw tataɓo ko on yani toon ene wayno sanki neɗɗo goto sankima hen woni koɓe faabo noon en jikki wawde kay wadde hono loyno gam ƴewde taw ala yimɓe heddiɓe nder toon Burkina Faso ne jogui wono wellamma e waytade gam kippu mumen wawde kay dañde fattange wawde hawde kippumo Burundi taw ko ɗiɗi haydara ɓe mbawi kay kamɓene yaade kay kan ujunaji ɗe nogas e joyyi ɗum noon mbawi koto tawtoroyede ɗum noon waɗni leydi ndi kala welama e waytade to Niger ene jokki dey wiide wonde kay eɓen jeenayo taw kadi ɓurnoɓe ɓallade on mennoɗo wonde gardade ko leydi Mohamed Bazoum taw ko pollaɗo guila nogas e jogom lewru juillet ujunaji ɗe nogas e tati ɓe mbi wonde maɓe ƴeew heɓtude taw ko nationalité ji mabɓe ɗum addani on mennoɗo wonde kay taw ko jagol ka kañum kadi ko conseiller e galle lamorgo to mbiɗo ɗo Richa Agobula kanko de wawi artude hen e ñande alatare sappo tati lewru yorkoma ujunaji nogas tati gam wiidemo kadi ko yadani e ɗum ɗon cadda laamu cadda kay jertini ɓesgu mumen e ɗum noon e ilameje gonɗe toon ɗi hani e toboji baɗɗe toon ni ɗum noon ha adden men wonde ɓen yimɓe capanɗe joyi yimɓe temedde joyi e capanɗe jeegom e capanɗe jeeɗiɗi e jeegom ɓen kadi ruttiɓe e jomumen e ɓen kadi ɓe mawno million piccal jeenayyi ummiɓe taw ko million ummiɓe kadi e nokkuji mumen payi nokkuji goɗɗi e ɗum noon wawi wirde noon ko toppitiɓe ko fate haqqe e innama ade toon to Tchad mbawi kono bayyinde ɗum Soudan fodde capanɗe tato civil en tawi mbawi ruttade e jomum en e ɓen hewɓe gañiɓe taw ko jaggodiral hakkude taw ko ɓen honiyankoɓe Abdel Fattah Bourhan kañum e Mohamed Hamdan caggal kay nde jangowa toon e juma mabɓe ñande sappo e goho lewru yorkoma ujunaji ɗiɗi e nogas nayyi RDC Congo horadio leydi ndi taw koy ko Félix Tshisekedi kanko de waɗi haalande makko wiide woni hen asatare sappo e ɗiɗi lewru taw ko yorkoma ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi ma ɓe jokku kay wawde kay riwtude ɓen firjitiɓe nodeteɓe ADFN ɗum noon to banggue rewo kiwu e wallodirde e honinkoɓe leydi Ouganda Ghalii Abou Bah ko ɗum ɗo tungguɗen e habaruji men e dogre Afrique e ñalawma hande o taw wonno ko yitade musidɗo moon Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Dogo gam weltare Ayawo TV. Alassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi en paami tigui heblo hanki ngo ɓeydima tigui saabu arde coftede e yawede e heñade mawde no feewi habaruji men ɗemgal Pulaar sen uddi ko an uddi habaruji men ɗemgal Pulaar takkusan juulama ha to galle ceerno Abdourahmane Dia PK wita ko on takkusan kadi juula ha to galle ceerno Haadi mo ceerno Ndiaye Ba to babaɓe ceerno Haadi noon ene bismi dendagal babaɓe naaɓe taweteɓe diwan Hekala e garal Chérif Abdoul Moutalib tijjade toon kay ñande talata janggo tijja toon ɗum noon ceerno Haadi e dendagal goomu ko fate jaɓɓotoɓe Chérif ene bismi dendagal babaɓe naaɓe ɓe mbaɗataɓe kewedde e kala saaha so arde kay dusde jaɓɓade koɗo ɓe bismo ɗum ɓe duusa ɗum kadi tawi ne wonde e weytare e weltare habaruji men joolam jaɓeri koto leydi Liban
paaɗen koninkoɓe leydi Israël ina jokki kay wadde bombardement ji mumen e yoga e nokkuji e nder Liban to e nder leydi Liban ha tengti noon to Beirut e banlieue to banggue worgo leydi Beirut ndi kala ko noon kadi armée mabɓe de terre woni militaire uji taw ko koninkoɓe leydi kay kañumen nana jokki larawade kay e kala saaha to banggue worgo leydi Liban to guila guerre o fuɗɗi noon ko golɗo woni ñalawol gadnol kay ko koninkoɓe leydi Israël eɗen beddo bomboje mumen mbaɗa bombardement mabɓe e nder wuuro wiyetego Aytu noon ko wuuro tigui ko wuuro hongo e dow montagne tawi kadi gona wuuro ɓuuri hewde hen ko chrétien woni isayankoɓe ɗum noon waɗi toon Israël pour la première fois waɗi toon bombardement mum on bombardement noon saabima ha sappo e jeetati neɗɗo wasi hen pittali men waɗi kadi barbuɓe wuuro Aytu noon tawetego ego tawe to banggue rewo leydi Liban fedde Hezbollah noon holli tigui wonde ɓe aynima missilaji mabɓe e nder base militaire toon to leydi Israël to wuuro wiyetego Haifa go armée Israël tengtini on bombardement saabu ɓe kolori ɓe mayrama hen militaire uji nayyi laamu leydi Iran holliri tigui so tawi Israël dartinani ko wone wadde kay gueɗe kamtude wone wadde toon to Liban e to Gaza yoɓe gandu koko jogori tigui waddeɓe gueɗe kamtorinde no feewi ha joni ko leydi ha joni habaruji men joɗam jaɓeri koto Gaza koninkoɓe leydi Israël ɓe bombardi kuura hôpital goto tawi ko hôpital martyre mo al Aqsa ɗum noon tawe to nokku biteɗo deyral balla koye on cour noon doga molto en hewɓe ko hen tigui kono noon e nder cour hôpital ko ɗon tigui ɓe beddi bombe mabɓe yimɓe nayo mbasi hen pittali mumen ko noon kadi ɓe bombardi kamɓe koninkoɓe Israël ɓe bombardi centre goto tawi koto balle guura feccirte woni aide humanitaire to feccirte toon kadi ɓe mbari ko famde kala yimɓe sappo koto leydi Chine paɗoɗen jagogal leydi Japon kalfinaɗo ko fati e défense woni ministre de la défense mo leydi Japon mo leydi ministre de la défense mo leydi Russie hono biteɗo Andrei Belsousov jaɓɓima altine hanki sappo e nayyi lewru octobre o jaɓɓi tigui o jaɓɓima to Pekke lamorgo leydi Chine addimo to ɗon ko yidde kay ñastade galle cehilagal gongal hakkude leydi ɗe ɗiɗi woni tigui hakkude leydi Chine e leydi Russie ha tengti noon e fannuji kala ha tengti e fannu diplomatique militaire économique kala ha jokkodiral ha tigui jokkodiral de koni ha tengti jokkodiral to banggue koni yankagal leyɗele kewɗe occidentaux ji noon beltanaki leydi Chine haydara sababu kolliri e kala saaha ko leydi Chine ene wallita leydi tigui Russie to banggue armement e wallu ɗum kay no habtori leydi Ukraine musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko min tongal noon habaruji moon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to nakshot ko musidɗo men Hammadi Kene men tawi ko roɓino kabaruji dogre Afrique ko Alsana Oumar Mbodj e kaɓirɗe ko Saydou Abou Bah ɗo e haalirde ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah yo jaam Allah jogomi jogo on.